weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to juude jaaɓi to juude jeeri to babaɓe looti to fonde iliman to abdallah jeeri to woluma nere to woluma hatara to nere yelam to silla to rindiaw to beelinaɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamma sisé ba ha to galle amati jane kana to honde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi sénégal e nder cortége taw ko yadunoɓe e Macky Sall e tourné mum woni wadde nder leydi he ñalawma hande o ko werla jaydi yankoɓe gollotoɓe e jaydi leral tv ko werla mabɓe waɗi accident ko famdi kala yimɓe tato mbasi hen pittali mumen yimɓe ɗiɗoɓe mbarmi hen to leydi Mauritanie gendarme ɓe halfinaɓe ndenka e kisal fallere soɓe kolliri tigui ɓe teɓima camion goto umminode nder leydi Mali ene rimdi fodde capanɗe jeeɗiɗi tonnes tawa ko tomate lokkotti foof noon ko fraude to leydi Mali catala CEDEAO ɓe jooɗima batu mabɓe ñalawma hanki o to Accra lamorgo leydi kanam ko fati kayi e ƴettude peeje wonande gonka leydi Mali e oɗo saaha joni to leydi Burkina Faso leydi Burkina ɓe keeɓi ñakko mabɓe gadana woni dose uji mabɓe gadani ɓe hinde AstraZeneca ɓe kolliri tigui koye darorde lewru juin ko nden ɓe puɗɗoto ko fate ñakkuji e nder leydi he leydi Nigéria ko pelle seɓɓitiɓe mbaɗi janggo mumen e nder duɗal to sukaɓe jangganno Qur'ana ɓe cogui almuɓe hewɓe ɓe jaadi mumen to leydi Centrafrique aleda hanki o résultat ji surgoji ko fate résultat ji sarɗiji leydi ndi ko jalti kollirama noon taw ko provisoire e oɗo saaha joni ko landa laamu ka ko heedi yesso to RD Congo ko robelen mbaɗi jangguji ɗiɗi e to funnague ɓaƴo to hakkude leydi ndi ko famde kala capantato e jeenayyi neɗɗo wasi hen fittadu mum bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. Ayo bela mi dañi bela mi joftay bela ko ɓattake docteur Djiby Sow le grand guérisseur. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa docteur Djiby Sow kollaɓɗo reedu malaɗo woni docteur Djiby Sow ne safara fiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kiste fibrome myome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe prostate tension diabète ɓerɗe taƴoje koyɗe guloje e keeceje musoje kala docteur Djiby Sow le grand guérisseur ne safra jomumen ha jiito koyemumen docteur Djiby Sow base uji andine dendagal kileneɓe makko wonde e oɗo saaha joni base uji makko ene tawe e nokku to wiyete Kidira ene tawe kadi to Bakel ha to Diawara ha to Barkewi kala basuji makko ne tawi toon so tawi ko base makko tawateɗo to Barkewi e oɗo saaha joni tawate toon ko labɗo golle ɗe ganduɗo leɗɗe numéro mum 77 924 16 81 docteur Djiby Sow ñalawma hande o ene tawe to wuuro men Kidira to base makko to wuuro Kidira omo andin noon dendagal kilineɓe makko wonde alkamisa garowo o ma tawmo so Allah ko diri o yettima to Barkewi docteur Djiby Sow kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 85 72 47 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiyen mbadden danɗo faade makko. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓala walla e danawal kala laabaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol
ceerno jibisi ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi ɗe yiida cirol omo jogui kadi leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi kay a ƴetti leɗɗe makko fodde 17 rafin yaltema ha laaɓa fannu keddiɗo one so tawi kay a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafin yaltema ha laaɓa ceerno jiɗi si ko laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne so tawi o yenanama kadi ka miskine Allah omo safruma ha mbiya wen tawa e mbuɗon namdaki so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum dilli ha haɓɓa walla taw ko on janowo borgal ceerno jiɗi si ene andina dendagal kilineɓe muɗum kala garowo tinno yo addor nokku mum to waɗiri ayiji mum e safruji mum ceerno jiɗi si base makko hande ene tawe base makko mawɗo to wuuro men Nouakchott lamorgol yiɗi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta waɗɗani jeere leegal ngal kala chauffeur mon namdeɗa base de ceerno jiɗi si ma de ha yettinma ceerno jiɗi si ene jogui base mum kadi to leydi Mali ko miñi ko tawate toon to ñooro mangol leydi Mali on noon numéro mum ko numéro leydi Mali ko 00 223 90 22 94 71 ceerno jiɗi si numéro mum téléphone e numéro makko WhatsApp fof ko goto mbatta ko 47 22 80 84 ceerno jiɗi si noon ene wiya dendagal kilineɓe mum kadi kala baɗanteɗo l'istihar yo ɗaccu inde mum inde nene mum kadi jomumen mbasa hadde mbasa heppude e kala saaha kadi cittinamo ceerno jiɗi si komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe aɗɗiɗen gone altine capantati e goo lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goo ɗo e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men noon eɗen ñafno dendagal bandiraɓe kirgol kabruji ɗi eɗen kabra kadi bandiraɓe wonde nde ɗo yontere inchallah kabruji ɗi ma kir arde kono kay ko jenggi foof maɗi gar so tawri kay hawre welede Allah kabruji men e ɗemgal pular ko to leydi Sénégal pudortoɗen to leydi Sénégal noon ma en jaa ha to Madina Gounass to Daka Madina Gounass ko subaka hande o caggal kayde salatu o juula waji fo waɗa ɓe gayni ko ɗon tigui ɓe mbawi tigui hokkodirde duwaw ceerno duwni dendagal arnoɓe toon kala ko nden tigui Daka ka saki ma en ketto hen noon musidɗo men sehil men ceerno musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo ko yewta toon e ko fati kadi e Daka Madina Gounass hitande mo wuuri nde Amadou Samba Lo assalamu aleykum e oɗo altine capantete ko lewru duujal hitaɓe ɗiɗi e nogas goo woni cakakol Daka Madina Gounass caggal de salato noddina tawi bandiraɓe gewri bang yo bang gam hawride e duwaw o e on jamma ha weeti ko otoji e motoji e weloji hay yaroɓe koyɗe gam hawride e duwaw o nde juula ha gasana kono wawno wade ni tan wasifa waɗa banda ceerno hetta inɗel ɗi kadi guinna nangoɓe wirdu dokka yamira hadiya sarifaɓe nde wona alhamdulillah rabbil alamin sarifaɓe gaari ha no hannirta niyete tegal muɗum délégation ɓeɓe ganduɗa ko ɓesgu Cheikh Oumar Foutiyou jangti konngol mumen yanti hen délégation Tivaouane naɓɓene kadi jangti tawno janggo e muɗum délégation Mouride naɓe gaari no moƴƴi ɓenne kadi keeɓino jangtade kamɓe kala ceerno jabtimaɓe so weltima e ɓen nelɓe ɓe tegal muɗum ɗum hoɗiri diina fof ko gotum julɓe fof kadi ko gotum e on saaha ceerno yamiri bandiraɓe yo jooɗo ketto hankkadi duwa o ene waɗe ceerno yamiri goto kala ɗo jooɗi ɗo yo waɗi fate laabi 4 salatul fate laabi 12 baraji ɗi mbaɗi haadi ne laaɗal sallallahu alayhi wa sallam ceerno werti juuɗe bandiraɓe kala berti juuɗe caggal muɗum tutta ceerno yamiri so allahu lam ɗo jaaɓi Daka mo wuuri waɗata ko 5 mars ina hawra e aset so allahu lam ɗo jaaɓi bandiraɓe kala kolli hen weltare min han ha jettini ceerno wasiɓe kadi bandiraɓe
safaraɓe yo jawru jam jam ha goto kala wawa yettade to imminoto taw ala hay caɗele gote guilande ɗum waɗa noon togui Madina Gounass ha Daka togui Daka ha Madina Gounass fof gotol ko gotol bandiraɓe ken guuri banggue bang otoji e motoji eɗen naata wuuro ngo gam goto kala wawa kadi no ettade nokku muɗum ko musidɗo moon Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Amadou Sambalo golle ma jooɗi peewi en ñaguima Allah tan dendagal duwawuji duwaɗi toon e dewe Allah baɗaɗi toon kala nde Allah jaɓante en nde Allah kadi rokkata en tawtorede Daka Madina Gounass mo wuuri kabaruji men e ɗemgal Pulaar ha joni nder leydi Sénégal kila hecci hanki woni nogas jeenayyi e lewru duujal gonɗen ɗum hoorejo leydi ndi woni tigui koye tourné mum e nder leydi he tourné o noon fuɗɗiroma tigui rewde lawol no fewi fuɗɗiroma no foti fuɗɗirade kono teskama tigui ñalawma hanki o ɗum teskama ɗum waɗi dillere no fewi nden dillere noon tugui tigui koto nokku to wiyete Koungheul ɗon to Macky Sall yetti caggal kay o heewi jaɓɓorede ko ararayuji e drapeau ji e vivo e haayo to Koungheul noon hollirama tigui o jaɓɓorata toon ko yimɓeɓe kollirde mette mumen hollirde kadi ɗomka gondi oɗo saaha joni namdademo noon nde wallete no certiri e ɗomka hano hannirtini caggal ɗum noon ɓe jawti tigui ha to nokku to cortège o noon nde ɓenni tigui ha to wiyete Koumpentoum to yetti Koumpentoum noon ko toon noon Koumpentoum naɓe jaɓɓiri toon cortège Macky Sall o ko weddade ɓe kaaƴe e gulali e luukali ko ɗum tigui woni ko jaɓɓira cortège hoorejo leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Boy Djiné ko prisonnier kulɓiniɗo kawniɗo no fewi saabu kay e kala saaha ko nanga o heewi ko ɓoccitade kanko Boy Djiné noon koye nder kasoji taw kaso ɓurɗo renede o wonno to liberté kaso moɓe liberté 6 mo Dakar ko toon mofta noon kon kaso foof noon e ɓurɗo renede e oɗo saaha joni haɗani kanko Boy Djiné o heeɓi fattangue tigui so yaltude e kaso nadde e soyde hollirama noon ko ngolɗo waɗi laabi sappo e ɗiɗi kanko Boy Djiné komo waɗe nder kasoji omo heeɓa fattangue dogde e oɗo saaha joni noon kalfinaɗo ko woni mawɗo kasoji nder leydi Sénégal o holliri tigui oɗon kaso noon e nden ka wonta toon ka so tawi kay Boy Djiné heeɓi fattangue wawde dogde oɗon kaso ha yaltude oɗon kaso ko ballal tawa kadi ko ɓen goto e gollotoɓe nder ɗin kasoji ko ngal ballal tigui o wawi hebde e oɗo saaha joni noon dendagal waɗoɓe losgoji ɗi waɗoɓe enquête aji ɗi kala hakkillaji mabɓe kay keedi koye ɓeɗon taw ko joguiɓe ndenka e kisal woni tigui gardieji oɗon kaso hollirama kadi kanko mawɗo kasoji o kadi o holliri wonde cellule woni suudu to Boy Djiné sokaɗo ɗum won cellule noon waddi ɓalal tigui koye suudu gardien ji tawa tigui ko renoɓe sécurité joguiɓe ndenka e kisal kaso o ɗum noon ene hollirtani e oɗo saaha joni so Boy Djiné heeɓi fattangue dogde ɗiɗon kasoji fitti tigui kanko Boy Djiné ene hollirat tani wonde ko keɓɗo ballal taw ko goto e gollotoɓe nder ɗiɗon kasoji Boy Djiné noon siftini ɗon koto camp pénal mo liberté 6 ko toon Sokono inde makko deftere ko inde makko kanko Boy Djiné inde makko deftere noon ko Mbaye Modou Fall ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal aleda hanki on ñalawma Macky Sall hoorejo leydi ndi o waɗi tigui jillu makko kanko e sete timmuɗo ɓe jettima tigui taw ko ɓuuri hewde hen ko yimɓe gouvernement makko ɓe mbawi bismede e jaɓɓede to Daka Madina Gounass hono Khalifa Diine ceerno Ahmad Tidiane Ba yo Allah junnu balle moƴƴina battane makko caggal nde bismimo ɓe mbawi joddade tigui en privé woni kamɓe tan ɓe jonti e to galle privé hoore Khalifa général mo Madina Gounass caggal ɗum noon kanko Macky Sall o wawi yaltude to los base uji kay joddade ɓen arɓe kay ko fati e Daka Madina Gounass e nder haalande makko noon kanko hoorejo leydi ndi o holliri tigui kanko hoorejo leydi ndi wonde nder haalande makko nde waɗi toon ɓoyata tigui ma toppito ko fati kay e mahatogol e fewnide juma biteɗo juma Tukulor tawateɗo to nder leggal bitegal BOP e nder Dakar ngal on kan juma noon o holliri tigui makka fewnite ke mate haka garɗa haka yaada e jamanu o waɗi duwaw namdima noon kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi on namdima Khalifa général Diine hono Amadou Tidiane Ba nde ɓeydata duwawuji mum ɓe jokka duwawuji makko kadi hono no heewade kala saaha so duwanade
faade leydi Sénégal Macky Sall noon holliri so tawi kay leydi Sénégal yettima ha to yetti oɗo saaha joni ɗon e deyre woni ndi omo andi ko Allah e duwawuji seremɓe Allah e duwawuji moƴƴuɓe tawateɓe e nder leydi he Khalifa général hono ceerno Amati Jande ƴetti konngol holliri tigui wonde kay cihilagal hakkude hoore leydi Macky Sall hakkude mum e wuuro Madina Gounass wona joni fuɗɗi ɗum koko ɓooyi kadi koko yarata yeeso tan o waɗi duwaw noon faade dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala e faade dendagal ummala islam to julɓe mbawi wonde kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal yen ha to wuuro witego Silate noon ko wuuro tawatego 1 kilométre hakkude muɗum e commune mo hakkude mum e commune mo Thiel e nder département mo Linguére to non ko tana musɗo waɗi toon ñande talata ɓennuɗo ɗo ko yummiraɗo goto yaduno e sukaɓe mum ɗiɗo tokosɓe hen goto ko dewel keddigel ngel ko gorel ngel ne yaara duuɓi ɗiɗi dewel ngel ne yaara duuɓi nayyi ɓe jano noon ko yangue woni mariage tagalde ɓe gaari toon noon kamɓe sukaɓe ɗiɗo ɓe piije e nder suudu wotoru ko ɗon tigui ɓe jii posone doomi noon ene irtida e tigui dega ene waɗa tigui e pitola doomi ene sorna less ɗon sukaɓe noon jii tigui dega o hendu guerte nde faye mabɓe ko ɗon tigui ɓe ñaami ɗen tigui dege tawane wondi e posone doomi hollirama tigui cukalel gorel jaaraɓol ngel famnude jaarangel duuɓi ɗiɗi ngel wasi hen fittani mum cukalel dewel ngel noon e oɗo saaha joni tawe juuɗe safroɓe to hôpital Magatte Lô mo Linguére eɗen mbaɗa erago tan noon faade dendagal jinnaɓe kala nde mbattata hakkillaji mumen no fewi nden toon ha tengti e gueɗe ko wayno posone doomi ko wayno insecticide ko waɗata fowdi ko waɗata kafaruji kala nde nden toon no fewi kala ko fate posone nde ndentota kadi produit ji ɓe kewi lawƴirde koye mabɓe ɗeɓe kewi waɗirde afroi e rahas kala ko gueɗe kala saaha teskade enen mbomo sukaɓe no fewi e nder nokkuji men ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal adim kanko e gollitiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi haala ɗumen ko fati bulletin de santé to leydi Sénégal yarata e morosa coronavirus ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi e nder jokli leydi Sénégal kala tumanoɓe ne gonde rafi kolkisaɓe ko ujunere temedde joyyi e nogas jeegomo neɗɗo e nder holkiso hen noon tawama tigui hen nogas jeenayo e jaati ene mari mboroso e nder ɓalli mumen ɓen nogas jeenayo noon hen 12 ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe e rafi o 17 heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o ɓen cas communautaire uji 17 ɗi hen 15 ko nder Dakar tan hen goto koto Mbour keddiɗo koto wuuro witego Thiés e nder ɓe cellaɓe ɓe hollirama 4 testama tawama ko négative woni mboso yalte mumen ha laaɓi kepti cellal men pati galleji mumen yimɓe joyna tampi sanne ma mbalitede fof ango neɗɗo goto hawrela dialla leydi Sénégal ene yaara 4 ujunere temedde 16 fiɗaɓe hen 4 ujunere jeeɗiɗo kepti cellal mumen ujunere temedere 39 kawri ela dialla e ñalawma hande o ko temedde ɗiɗi e yimɓe jeegomo heddi e juuɗe safroɓe taw ko wonduɓe e mboros coronavirus e nder jokli leydi he kala ɓe kolliri kadi e ñalawma hande o dendagal ko fuɗɗi hebde ñakku mumen ko fate haɓade mboros coronavirus nder leydi Sénégal kala ko temedde 52 ujunere neɗɗo ene fawi temedde 19 e yimɓe nayo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni hono no mbirɗen en gattidi kabaruji men jaydi yankoɓe Leral TV walla mbiyen dendagal jaydi yankoɓe leydi Sénégal kala jaydi yankoɓe to mbawi wonde kala tawe sunare mawde no fewi e subaka hande on caggal kay ko tana musɗo heeɓi ɓeɗon jaydi yankoɓe Leral TV ko werla mabɓe goto gondunoɗo jaadunoɗo e cortège Macky Sall hooreji leydi ndi gonɗo e tourné mum nawnoɓe noon ko dendagal wawde filmude kay kala kene wawa kewde toon wawde kay habrude ɓen wonɓe nder galleji mumen e nder cuuɗi men ha mbawa andude ko dogata e nder leydi kala ko werlaɓe noon waɗi accident on accident noon waɗi tigui yimɓe mayɓe tato e barmuɓe ɗiɗo hollirama noon oto mabɓe felɓodiri koye camion goto e dow lawol hakkude wuuro witego Jeenu Dia e to Kédougou ko ɗon tigui aral accident o waɗi biteɗo Aminata Som ene tawetno e werla hen wondude chauffeur goɗɗo no wiye Ousmane noon hollirama tigui ɓitti ko nder lalade oto hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen mbiya tan dendagal jinan duwono dendagal jinnaɓe mabɓe e dendagal jayde Leral TV kala jayde weltare wiɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gaddugol ceerno Abou Diallo en noddi duwawuji fade ɓesguji mabɓe e fade jayde Leral TV kala ha joni kabaruji men e ɗemgal
Pulaar senu mima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paden nyalawma hande o wonno nyalawma windere mawninta ko fate habade cigarette woni simme ndara jokli leydi hekala e ndara haalande hen non jagodo leydi Mauritanie kalfinado ko fate cellal ade e ndara discours makko ko fate on fannu o holliri non wonde e odo saha joni o felliti tigim wadde kay lallinde kulal taw ko cifno ngal gila nyande jeegoma lewru février hitan ujunnaji didi enno gasa ngal kulal non tongode mum ko 00064 woni bolum capande jeegom e nayi ngala kulal non ko yamirde dendangal ben witebe importateur uji woni addobe simme e der leydi he kala dendangal carton ngaji mabbe badoji simme e dendangal si paquetaji cigarette di kala nde wadate hen nde do windande woni très mauvais pour la santé woni mojjani wada ka barke kadi ni nyawna be mbawa kadi wadde hen nate den nate non ko hollide hunu ko cimmoto do wayata nefnade e hollide kadi bumsude cimmoto do no wayata hulbinade dum non ko obligatoire kadi o holliri ko nyalawma hande o dum fuddoto e ndara leydi Mauritanie kala wonande dendangal gaddo simme kala la budda jomum wada dum e cigarette kartangaji mum cigarette hen den nate e ngol bindole paquetaji cigarette kala mbadam bade hen dum non o holliri so wadama ko yidde jeektinde kay ko ardi fof ko janginde andinde yimbe wonde simme mojjani wada ka barke e wawde kadi rentinde usude cigarette e ndara leydi Mauritanie o holliri ndara haalan makko wonde taska tigi beto wadama holliram tigi Mauritanie nawe ene jiya tigi ne heewi simmotobe no feewi sabu nder temedere kala hen sappo jeediri piccal jeetati ko simmotobe ndara leydi hen e kolliri kadi e ndara hitande kala hitande cimtal wadama tawama kala hitande million ngaji jeetato neddo ene wasa pittali men taw ko cigarette yobi pittali men ndara windere he kala en cam e ndara ben non hen 80% ene tawe tigi nder leydele miskinebe ko wayno leydele Afrique ko nandi hen ha joni kabruji men e demgal Pulaar to leydi Mauritanie brigade gendarmeɓe halfinaɓe ko faten den ka e kisala fanle trasam tawteɓe nder sara woro roso ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima alada hanki o camion goto ina rimdi capanɗe jeeɗiɗi tonnes tomate taw ko tomate loko woni tigui tomate potuji on ɗen camion noon hollirama tigui o ummirno koto leydi Mali o nanga noon ko sappo e jeetati kilométre to funnague roso ko ɗon ɓe teeɓi camion ɓe kollirama noon camion yi noon nadde ko nder leydi Mauritanie taw ko forodo woni tigi tawa rewani lawol ha joni kabaruji men e demgal Pulaar Mohamed Val wol Abdallah ko chef de service rafiji daboji ko wayno coronavirus e rafiji goddi baadi non tawa kadi ko direction régionale mo Trarza o holliri non gila kay ko nyakko ngo fuddi e ndara leydi he kala faade odo sa joni ko nyakko ngo fuddi e ndara falde Trarza région Trarza kala ko fuddi nyakkede ko ujunere temedde jeegom e no gas jeetat neddo tan fuddi nyakkede e ndara région Trarza kala o holliri non dendangal nokkuji woni centre ji kala e odo saaju dal mbi dak nyakko ala ko ndeni so wana yimbe yo ngal nyakkade kono yimbe notitaki hen o wadi erango don faade dendangal besmu takazanabe kala ne mbawata notitade e gon nyakko bele kadi mbawa habade falade odon mboros coronavirus seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali padenam tagalande colonel Assimi Koita dirginno laamu sabbodum e nguba ndawo addino nana ado nana kufora ko hoorejo leydi Ghana kanyum kadi woni odo sa joni hoorejo fedde CEDEAO pelde CEDEAO omno dino batu non taw ko batu kenyarangu ngun batu non jodima aleda hanki oto Accra lamorgo leydi Ghana tawtrama batu ngun non rok marka Christian Kabouré ko hoorejo leydi Burkina Faso wondude Alassane Dramane Ouattara ko leydi Côte d'Ivoire Adama Barrow ko leydi Gambie wondude e Nana Addo on ko leydi Ghana e Ousmane e Oumarou Sissoko Mbalo ko leydi Guinée Bissau wondude George Weah mo Liberia Mohamed Bazoum ko leydi Niger Mohamed Bouhari ko mo leydi Nigeria Julius Maada Bio ko leydi Sierra Leone wondude e For Gnassingbé on ko leydi Togo wondude e biteɗo Orlien Aga Bengouni on ko ministre affaires étrangères mo leydi Benin wondude e Soares on ko ministre affaires étrangères mo Cap Vert Aissata Tall Sall ko ministre affaires étrangères mo leydi Sénégal wondude e Moussoukoro Sangare on ko ambassadeur jodiniɗo leydi Guinée to leydi Ghana wondude e wonɓe taw ko personnalité ji mawɗi ne fewi ɓe kala mbawi tawtorede batu ngu e ndera batu ngu noon kamɓe kala e ndera nguna batu noon ngoɓe jooɗi noon ñalawma hanki o kamɓe kala ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe jadani eko kutata waɗa koɓe mbaɗi erango nde bandawom wondude e Mokhtar Wane nde goppitte ha laaɓa natta wonde ko wiyete résidence surveillée mbawa yaade haaju men hano hannirtini kamɓe kala ɓe kawri noon ɓe mbaɗi condamné fermement woni tigui ɓe kolliri kamɓe
kamɓe kala mette mabɓe kadi ɓe jadani e oɗon kudeta dirguiɗɗo nguɗon laamu sabotu ɓe kawri kadi kamɓe kala wonde oɗo saaha joni leydi Mali ne waɗe suspendi woni tigui ne yowe e fedde CEDEAO dendagal institution ngaji CEDEAO kala leydi Ghana leydi Mali ene yowe hen ha diwa oɗo saaha joni ɓe namdima kadi nde premier ministre suɓete ko ɓuuri yawde e yaccade taw on premier ministre ko civil woni tigui jamour wonata nde gouvernement kadi kesso suɓete ko ɓuuri yawde e yaccade taw on gouvernement cuɓeteɗo jokkata tan ko transition mo banda o puɗɗino mo Mouhtar Wane jokku puɗɗino ko on tigui jokkiɗo on tigui on transition jokkitte ɓe kolliri kadi wonde ha joni kamɓe kala ɓe keddi transition maɓe taƴanno leydi Mali ko lebbi sappo e jeetati ɗum noon hay laamu heesu aro ngu ko lebbi sappo e jeetati ɗin tana jokkata e oɗo saaha joni ko nogas jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko nden wonata sumgoji hooreji limgoji suɓade hooreji leydi e nder leydi Mali ɓe kolliri kadi ɓe kawri kadi kamɓe foof wonde kay e oɗo saaha joni kala goɗɗo chef transition woni tigui e oɗo saaha joni golliraɗo kañum woni président transition wondude cukko muɗum woni adjoint mum wondude premier ministre ɓeɗon kala jeetake e ɓeɗon biriji kay so sumgoji suɓoyade hooreje leydi yonti ɓen mbawata jeeyede e ɗiɗon biriji ɓe mbaɗi erango kadi faade dendagal pelle kala ko wayno fedde union africaine ko fayno fedde loyiya CEDEAO dendagal pelle ɗe kala nde mbawata tigui ɗoftude tigui leydi Ghana ha tigui lana transition ka wawa kostude e dow jaam e kisal on faami tigui ɓe kawri oɗo saaha joni ko leydi Ghana waɗetake embargo hono mbaɗirno ɗum ngolto lawol ɗum noon wonni beela mawɗo no fewi yoga kay ɓesgu leydi Mali naɓe hulnoɓe kay ko fate embargo woni tigui leydi Mali frontiére uji mum uddede ko fati e fedde CEDEAO ha joni kabaruji men e demgal Pulaar so numima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen laamu leydi Burkina Faso ɓe kelliri tigui ɓe kolliri wonde kay ɓe kolliri ɓe keeɓi tigui dose uji mabɓe gadani ko fate ñakko coronavirus gon ɗina dose uji noon ɓe kolliri tigui koɗi hinde AstraZeneca ko ɗina ɓe keeɓi e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon ɗum noon fuɗɗoto ñakko ngo noon fuɗɗoto tigui koye daroɗo lewru juin darotono tigui ɗo e balɗe ɗiɗi ko nden ñakko ngo fuɗɗoto ndera leydi he kala ɓe kolliri ɗin ñakkoji noon ɓe idotto ñakkude ko dendagal ɓen won gollotoɓe cuuɗi cafri woni safroɓe gollotoɓe ɗin cuuɗi cafriɗi ɓe ndewna hen ɓeɗon wonɓe nayeɓe e wonduɓe rafiji taw ko rafiji chronique e wondude ɓeɗon ɗaminiɓe yaade hijjore hikka saabu ɓe kolliri e nder ñakko argo hen ujunnaje hen nogas ujunnaje nogas dose ɓe deni tigo ɓen taw ko ɗaminiɓe yaade hijjore hijjure yaade suudu kaaba hijjore hitande hikka nde ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Nigéria paɗen sagataɓe joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men ɓe jani tigui e nder daara goto woni duɗal to sukaɓe jangata alqouranil karim e nder ngal duɗal noon ɓe mbawi duiftade sukaɓe hewɓe no fewi ngal duɗal noon ko duɗal manggal no fewi saabu ko fadde temedde ɗiɗi cukalel ene jangga hen qur'ana wuuro ngo noon wiyete ko Sahilu Tango ɓe mbawi soggude sukaɓe hewɓe no fewi ha e oɗo saaha andaka taw holno foti sukaɓe ɓe nawi e nder yolde he noon e nder sukaɓe ɓe noon e nder yolde ɓe mbawi faltade cukalon tokoson taw ko dofolɓe mbawa yolde mawde no fewi ɓe mbawi woppide ɗumen e lawol koto leydi Centrafrique paɗen résultat ji sumgoji taw ko sumgoji ko fate charɗeji leydi Centrafrique ɗi résultat ji noon kollirama tigui ɗi jalti hanki o taw ko résultat ji provisoire ko capanɗe joyyi siège yano tigui ko wiyete balotage deuxiéme tour ɗina résultat ji noon kolliri kadi e oɗo saaha joni wonde ko lamda hooreji leydi kam kañum heedi yesso kono ha e oɗo saaha joni lamda kaɓe keɓani ko wiyete majorité absolue koto république démocratique du Congo woni Congo RDC walla mbiyen Congo Zaïre toon cakkitoto en kabaruji men alata hanki o jamma ko jangguji ɗiɗi mbaddi to rewoɓajo funnague leydi ndi ko famdi kala capantato e jeenayo neɗɗo taw ko jamureɓe mbasi hen pittali men to wuuro wiyetego Bogo toon ko yimɓe nogas mbara toon to wuuro wiyetego Cihibi gon ko sappo e jeenayo neɗɗo wara toon gon wuuro noon tawi tigui e nder région mo en tawi tigui e nder région mo Ituri ko robel ugandeji noon kañumen tuma e oɗo saaha joni mbadde ɗiɗon janguji yoɓade pittali fodde capantato e jeenayo neɗɗo tawa foof ko jambureɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men seydi men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.